Ko min noddunu ma. Ko jam? Jam ɓolo. Eyi, Allah ɓeydu. Kadi won ko njiɗmi yo en njeewtu. Aan noon mi alanaama njoɓdi, kadi mi alanaama njettoor. So tan njettoor ina waawi yahde haa yetto million yettoode, ko ɗum potmi yettude ma. So duwaaw ina wiyee alaa ɗo haaɗi, min duwaaw am e ma alaa ɗo haaɗi, mi juuɓi ɗo fuɗɗi kono alaa ɗo haaɗi. Ɓurti duwaaw o. Nde tawnoo ka moƴƴo, a teddinii kam, a yurmimaama mi, a wallii kam. Etee mballuɗaa mi koye sahaa mo cohlumi ballal. Ñamminɗaa mi koye sahaa mo keyɗumi, njarnuɗaa mi koye sahaa mo ɗomɗumi. Ndu ɗo lewru koorka ɗo tolni ɗo hannde, so wonaano aan, junngo ma ina e am, mi dañatno problème. Parce que mi no neemiriimi ni, no mbeltoriimi ni, no ɓerndam ndi wayi ɓuuɓde ni, e ndu ɗo lewru koorka, e ɗee ɗo ñamaale, ko ñamaale, ñameele moƴƴe, gertooɗe tan, ko fayi tan, ko safi tan, ko weli tan, e ko ɓuuɓi tan, ñameele, njarameeje ɓuuɓɗe, ko ɗum tan min njarata. Ko sababu ndi ma. Yo Allah waɗa ma barke. Amin. E, a welni gallo, a teddini gallo, a mawnini gallo. Won ko njiɗmi noon. Njiɗmi ko ya ustu junngo ma e galle he. Aha kay. Ɗum njiɗmi. Ɗum tan njiɗmi, te njiɗirmi ya ustu galle, ya ustu junngo ma. Ko rewɓe ɓe puɗɗiima foontaade mi Amadou Diagne. Ɓe puɗɗiima waɗde mi ñoƴƴude, jooɗaade e fittaande am ndu. Ɗo poofiranmi ɗo, ko ɗoon jooni ɓe puɗɗi wiide aɓe njooɗoo. Ɓe puɗɗiima yawaade mi, ɓe puɗɗiima famɗinde mi. Elle wonaa min ñamminta ɓe, elle wonaa min woni kilifa maɓɓe, elle wonaa min resi ɓe. Ɓe puɗɗiima noon waɗde mi mancata, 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 mancata. Min nene, min jogii, maanaam diidino robinet. Hay so mi uddaani, mi usta. Robinet am noon ko aan. Ko aan finatno, totta jontaaɗo fof, mbiya ɗum jagguɗo ya jeere. Arta, nde tawnoo nawi koko timmi, arta adda ko timmi, dafa wela haa maaya, machallah. Ɓe ŋaaɓiima noon. Tawde ɓe ŋaaɓiima noon, hankadi golle maɓɓe fof woni woccaral. Njiɗmi noon ko ustude ŋaaɓaare nde. Njiɗmi ko ustude bewre nde. Njiɗmi ko ustude ngal ɗo bonneedagal ngal ɓe puɗɗi wiide ɓe kolla mi. On njahaani hay nokku oɗon ŋaaɓo. On njahaani hay nokku oɗon kolla mi bonneedagal. On njahaani hay nokku on ngalaa haydara. E gooto mon fof ne wiya holla mi bondini. Ustanam junngo ma ngo. So a ustini kam junngo ma ngo, maa ɓe nganndi taw min woni huunde on. Ay, so ɓe ngartii to ɓe ngonnoo ndeen, njaha taw ɓe kumtoro ɗo ko morlon, morlon kon, no kon mbiyetee kadi? Morlon, morlon kon, morle tan, bulet, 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 Allah anndi wayri ñaamen ɗum. Hikka fof bulet ñaamaaka ɗum. Bulet yaboy, yaboyaaji kon noon, yaboyen tas ngummoto kon, maanaam ndi ɗo mbuur kon, ko kon min ñaamatnoo ɗum. Walla waɗe feeriir, wattaake soble, ha, wattaake bineegara, safata, uurata, lammata, kon min ñaamatnoo ɗo hitaande fof. Hikka mbiimaami ko gertooɗe tan, teewu payɗo, banaaf, ɗum min nguuri ɗo. Haa Allah waɗi yettiima haa ɗo, ɓe puɗɗiima foontaade, uddinam robinet o. Uddinam robinet o. E kaw. Uddinam robinet o. Mi nani haala ma. Min so tawi mi waɗi e galle he, ko fodde am mboɗo foti waɗde e galle he. Wallahi. Mi ɗaminaaki heen njoɓdi. Goonga. Duwaaw o tan yoni. Wallahi. So mi waɗiima ko jinnaaɓe, jinnaaɗo am debbo o mbaɗanmi. Kala ko mbaawmi waɗde ɗo, mi waɗanaani hay gooto ɗo e galle he. Ko sababude ma saabi mbiɗo waɗa. Kala ko mbaawmi waɗde ɗo, kala ko mbaawmi waɗde ɗo, mbiɗo yawi. Nde tawnoo ko duwaaw o cohlumi, aɗa jarinimi ko ɓuri ɗum. Aɗa jarinimi ko ɓuri ɗum, ko ɗum saabi mbiɗo waɗa ɗum. Kadi mi jooɗotaako hay sahaa gooto min mi miijo wiide mbiɗo usta junngo walla mbiɗo saloo tottude. Nde tawnoo so mi totti, tottam ko jinnaaɗo am. Kala mo mbaawmi tottude maɓɓe, ko sababude ma saabi mbiɗo waɗa. Wallahi, wallahi goonga. Wallahi. Ko sababude ma saabi mbiɗo waɗa. Sinno kadi ko sago. Sinno ko sago, yitere woyata. Goonga. Sinno ko sago kadi, ko noon jokkirta. Kono ko aan woni jinnaaɗo am. Ko aan yamirta mi waɗa. Ko aan wiyata mi oppu mi oppa. Ko aan wiyata mi yaha ɗo mi yaha. Caggal noon kadi ko aan e hoore ma wii yo mi ustu. Sinno ko sago ustotaako. Mi kontinat. Kono kadi ko aan e hoore ma dari wiya mi ustu, wadde alaa e sago mi waawa rewde e yamiroore ma. Sabu min ko mi ɓiɗɗo tan, no ɓe mbiyata ni, ɓiɗɗo ko ɓoccoonde. Wallahi. A faami? So ɓocci, so fergitiima yane hayre, ko jinnaaɗo ko hayre, so fergitiima yane hayre, hayre ko ɓoccoonde helata, so hayre yani mum ko ɓoccoonde helata. Min ne kadi ko noon tan mbaami. Wadde alaa e sago, so tawi a yamiri yam huunde tan, mbaawmi ko waɗde, kono kadi min wonaa ɗum woni ɓural. Goonga. Faami. Kono noon mbaɗanmi tan ko yamiroore, kono wonaa ɗum woni ko ɓuralam min. Wallahi. Sinno ko sago noon mi wona ɗo haa mi ummoo ɗo. Ko heɓete, ko ñaametenoo gila ndeen ko, so wonaa ɓeydi heen, mi yiɗaa usto. Wallahi mbeɗa faami ɗum. Mi yiɗaa usto. Wallahi mbeɗa faami. Caggal noon ko aan, aan woni jinnaaɗo. Ko aan yamiri. Kadi mi yii ko mbiyata ɗo e galle. Ayyo, wonaa yii. Mi yii. A yii ŋaaɓaare nde? Mi yii, mi yii. A yii noon mbayi yawaade? Mi yii. Gasi. Kono kamɓe tan ko ɓe jinnaaɓe, ɗum tagi mi waawaa haalde. Hay, a waawaa haalde, kono min kam wonde am min. Wal ɓatto mi min. Min kay ma wonde am min. A faami? So muusi, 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 muusi. Ɗo paadumi maɓɓe ɗo koɗo wuli. Min kay kono ma tan takki. Muusi, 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 muusi. Kono maɓɓe muusat. Min kay an woni kono muusata e min. Dalilu gollal am ɗo e ma. Allah wona gaaja. Ñande pele, pele waɗi toyi. Ko leppi ko so ne ƴeewa koto maɓɓe ƴeewate. Wallahi. Ko leppi ko tawate ko bannge maɓɓe. Wallahi. Hakkunde men. Ko kala ko no ɓernde ma lelori. Wallahi. Wallahi, inchallah. Alaa caɗeele, sa lelii tan. D'accord, moƴƴi. Ɗum alaa caɗeele, inchallah. Bisimilla ma, bisimilla ma, wallahi, bisimilla ma. Bisimilla ma. Waɗiranam noon. Waɗiranam noon tan. Wallahi. Waɗiranam noon. Wallahi noon. D'accord, mi yaha, mi ƴeewa jawɗi, mi ƴeewa jawɗi. Ƴeewa jawɗi tan mi ara, inchallah. So Allah jaɓi. Kaw noon ko haali ko, ko goonga. Holno ngonirta kalifa e nder galle? Aan ndesa suddiiɓe ma ngone e nder galle. Neɗɗo kay so tawi a woni e nder galle ma kay ko aan laami galle o. Ko aan laami galle, laamiiɓe ndesdaaɓe. Kono kadi hay poɗɗi ndiyam e loonde ɓe mbaawaa waɗande mo. Ɗum kay alay sago, alay sago, min kay, no kaw yurmo noon tan mbaɗanmi. Eh, ko goori? Ah, gogo. Ɗo jooɗiɗaa? Ay, moɗum ɗo jooɗi. Ii, to baaba galle woni? Ah, o yalti ɗo jooni, o yalti jooni. Mais ne waawi taw ko salfinoyaade. Nde jinno mo yaade jeere kene ñawde. Ah, jeere? Eyi. Manam totta noon ginnaani. Eyi. Jaggu ɗum ɗo. Ɗum ko woni? Ɗum ɗon, ko woni ɗon ko. Hannde ko ɗum woni ko woodi hannde. Ya, ya jeere, ya. Ɗum ɗo ko nafata jeere? Ya tan waɗe masala tan gogo. Hannde ɗum tan woodi, ay mi ɓooyi ɗo, aɗa faama tan. Aɗa faama tan, kala ko ni itte e watta, ko ɓooyi tan gasata. Ko noon, ko noon. E ala ceɗe. Eyi. Mbiɗa mbiya jeere. Eyi, yo Allah newnu. Yo Allah newnu. Ɗum kam, ɗum kam moƴƴi e galle. Ko joom galle jogoo galle mum. So wi oppu, oppe. Wiyaama jaggu, jagga. Kono ya won joom galle tan alaa konngol, konngol hay suddima. Ɗum ne gasa wonde. Min kay kawam kettumi kala ko kawam yamiri ko ɗum ko mbaɗanmi. Kawam kala ko yiɗi ko ɗum woni ko mbaɗanmi. Min kawam joƴƴinimi ɗo wonaa onon noon. Min kay mi, no kaw wini noon tan mbaɗanmi. Wala, mi tampinta e hooram ni.